Ville Air. Albarka Allah, alhamdulillah. En jetti Allah no feewi tabɗo en tagani en hunde kala yettode ko Allah wodani. En jetti nelaɗo meɗen Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nelaɗo emen yettini nenal mum tawi hay hunde heddani. En jetti Cheikhna Amadou Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, jetten ceerno men serembe mum Cheikh Siraji Dina ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Malik ni Bougar. En jetti jinna e men ɗiɗo nene e baba wonɓe sababu godal men en duniyaru. No mbiɗen ni caggal yettude Allah ene laaɗo moytide Cheikhna Amadou Tidiane, en jetti jinnaɓe. En jetti ceerno men, en juurima, en duyima yo Allah ɓoyno gurdam makko wondude cellal duumigal e hattan. Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba wondude miñi ko ceerno Ibn Oumar, ceerno e dendagal galle o e ɓesungu kala e dental ngal. Yo Allah ɓoyno moto jeese men ɗo. Ko bambaɗo mon giɗo mon bakaɗiɗo tukkal malal hoorejo lappol seede pulagu ngol setotako fenade jaggi hoddu mbiɗa yewta jaru. Holmo jewtanmi donɗo yewtede, tawɗo yewtede, jaɓi yewtede. Gorko torodomo toraki torlani, domani toroɓe bandu men torodomo muɗum guindi wawa. Kiro bojo. On mbiyami jiɗɗo jangde, jiɗanaɗo jangde, jeɗaɗo jangde. Jiɗanaɗo jangde o jinna e ma jiɗantuma jangde, nanguma banma e alluwal. Jiɗɗo jangde o an yiɗanta hoorema. Jeɗaɗo jangde o neɗɗo ne yiɗa hunde, ne yiɗane hunde wasa yiɗede ɗum. Samba Alhaji Mbarodi Giro Bojo Sinthio Joye on jewtami. O woni jiɗɗo jangde, o woni jiɗanaɗo jangde, jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yeɗimo jangde. Ganda joɗɗo gandal. Balɗe nogas lewru meɗen tataɓiru duuɓi ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho 2021 caggal jimmede Annabi Isa. E Samba Alhaji Mbarodi albarka ñalade, albarka e hitande meɗen nde gonɗen nde e hitande men ɓennude nde 2020 nde nanmi leydi ɓundu Kumba bannano Boubou Malick Eli Bana Moussa. Mbiɗa keediri to nokku giɗam ɗo ceerno Mahamadou Amadou Samba Ƴogore cettowo kodi ceeko kayitaji Amaral Muminino Barul Ilmu. Mbiɗa to ceerno ha Bous Diallo ɗo téléphone ngaji ɗi dilli bakari tukkal bisimilla ma e leydi ɓundu. Première phase ujunnaje nogas, deuxième ujunnaje sappo, troisième capanɗe joyi ujunere, albarka 400 000 francs CFA ñande kiidira capanɗe jeetati ujunere mbuɗu. So Dimo Bakilu nani wiyeɓe ko bonnoɓe kake ala min ƴewata ko baɗɗo galle min keƴe hen. Samba Alhaji Mbarodi aɗa janggi hakkude ma e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala Giro Bojo. Yetto Allah de kosam nene Seyna jimɓi so wiyama Samba Seyna ɓundu andi. Aɗa janggi hakkude ma e hoddiɓe, aɗa janggi e sunna hakkude ma e Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Aɗa janggi hakkude ma e wambaɓe, wona ko ceerno janggi fo so janggani dokkal min mbiyat dursani yurto ɓeydo Samba jarunini. Jaro Boubou arɗo galambo Anna galambo Amina galo pullo acce hamma yaya Boubou Karim. E albarka a sorti jasinaire mo ɓornimo leydi France o sooda téléphone ngaji ɗi dilli bakari tukkal mbiɗa ara Dakar ɗe balɗe. Holi couleur mo jiɗɗa, ƴeew couleur mo jiɗɗa fof cuɓoɗa. E mbimi mi noddi rewɓe wambaɓe mbiyomi ƴettu couleur biyeteɗo violet wona
balel ɗo siré malal demba ousmane ononde jeewo men e ba halimata jobalo demba siré o mbiyami dañƴo sago mum ononde jomajo ɓe mbi kamɓe fof ɓe kawri goto fof noddumi ɗum banggue goto fof wimi yomi ƴettu oɗo couleur ponmi nildumami calmodirɗen albarka e capanɗe ujunnaje noon kadi ba amadou kaliduɓe mo waɗana ñanto wambaɓe guiro bojo noon baddume guiro bilali basirou bayla hammadi guiro bojo gendiyanke guiroɓe sambala haji mbarode somi jooɗi miɗe yewtuma mi wi jottuɗe e defte nebbe ƴogoɓe gorko toroɗo jiɗɗomi yidde sappo Allah ruttini gollanami golleji mawɗi yiɗi ancani hokki tettani janni woynani ñaage hokka ñanto fodde ñamle hokka bawɗo ɓi bawɗo tinaɗo ɓi tinaɗo guiro haruna bilali doro malik guiro bojo o jiidi koye guiro amadou bilal e guiro demba bilal e guiro alaseydi bilal e ceerno isa guiro sek bilal mbiyami jontaɗo ganguel makka mbo woni ɗon tanmi guiro aissata souleymane e ndiaye penda e samba alhaji mbarodi albarka samba albarka ko jiimi ko barke yummane darene dañi a daari a dañi barke baba ne darene dañi a daari a dañi barke ceerno ne darene dañi a daari a dañi samba nayi ɗo woni jaru kaba kolnaɓe kaba koƴam kaba dimiguru diwnoji ñaala cinintoje e maaje ko ƴeyntoje e powle ɗi curaka keɓitaki ɗi gabbaka pellantaka somin giwi ɗo joni min natat yewtere kawral aynaɓe e gardugol alhaji keeja hammade saydou bohum mumin mbiyata mbawde ni mbaddume diallo basirou ceerno demba ni mbaddume so demba bala demba dado pulla haara keddam ni mbaddume so hamidi ɗi nodditeɗo kodda fulɓe jeeri mi haalde rewɓe fulɓe rimɓe reneɓe so Kumba Haruna en Aïssatou Demba Oumar ma yaali nodditeɗo Aïssatou Diawli Jalalo Ba so Kumba Haruna albarka ñande melga albarka salminano 100 000 francs CFA nde nani ɗo e Dakar capitale Sénégal ni mbaddume Houleye Dem en ni mbaddume kadi guiro Billal Birama Djine banani ngari ma yaani ƴemre ɓe gosata ko gaari samba alhaji jibi alhaji batu gueɗa wutu junkore sare samba alam on sa yi o pullo daña jawdi lortoɗa ɓandu ma laaɓa koota o wi ba kaari tukkal bani adama ko tawi koko ɗum hani wonde ɗum ne hani ñaƴirde ɗon tawmi Oumar alhaji batu so guelel balel boyande baru ɓi samba boyande jibi ɓi moodi boyande e buuba ɓi moodi diallo ceerno maysa durame yita ɗum jaadi yetti abdourahmane alhaji bourema alhaji moodi jinagal alhaji lattiri abdoullahi bane dinduga ala gaño amadou sirif demba garumɓe galo muɗum jam waali e mun fulɓe bakary aliou dialalo ba sare demba wulli wees Angleterre pullo o jooɗi albarka ñande kala leydi gambi ɗe balɗe mi haalde gorko tordomo toraki torlani domani doroɓe pandumen tordo muɗo gendi wawa wallahi e on woni daf samba mooli daf dramere sako vidéo ji ɗi naati leydi gambi to ceerno boubacar Thiam imam Thiam yetti mamadou alhaji madou demba cilal kande bari moussa samba alhaji jol fale yero hambadi doddirteɗo woka kaaba samba alhaji mbarode ɗum ɗo joni e ko andindema tan bambaɗo weltima wallahi a sorteji ɗi no ñootama jalti tawi ko jawanɗo joom tayore mum mbiyami joom mesalal kange Saydou Ñaan Colobane jaggi ayawa ngo ko Oumar Doro Kume e wondude e Gorel Ba ko yiɗɓe ko sehliraɓe e Oumar Doro Kume goto e gendiyankoɓe leñol ngol Oumar Doro Kume goto e jaydiyankoɓe leñol ngol goto e walloɓe fulɓe darde mum ko yo fulɓe ndendu yo fulɓe janggu yo fulɓe jirdiri gona goɗum samba alhaji mbarodi iwandema Fouta masina yettanadema Fouta toro natandema Mbour e alhamdulillah rabbil alamina Allah fo a ɗaɓɓi barka heeɓi yettanadema Guna Sowro dini guiro jayero manga Demba Galajo jaahi ganguel makka mboni so way mi naati ganguel noon guiɗo am o mi jetta ɗum Dembele Demba Alassane Ba nodditeɗo Demba Ñogol Soumare Ousmane Hamadi Camara ma lappor seedi kulago
ni mbaddume bawɗo ɓi bawɗo tinaɗo ɓi tinaɗo Tidiane Samba Tidiane Hamme Samba Idi Malik Samba Tidiane Hamme Sammaram soñan Hammadi Mawna Dokke nde wonno so dokkal mawni nane so famɗi mofe so runkama ñohe Samba Mawna Dokke jam waali Samba joom barke jam hiiri Samba joom bawal so neɗɗo hofima yeeso maɗo hokkama duwa wona yama jaabe ko jooɗo ha Allah jaabo jaaha face à face direct so ceerno noddi Allah notaki o laaɓani walla o laaɓa ko waɗata ko Allah noddirtake malal walla Mamadi pour suma yahata répondeur tutaɗe ma gana totanos Samba Samba cooki en koti gaji funnani bawɗi Hamidou Hamane Kulle Moussa Gallo jamburti haali gorko mo bari binnede tongo ma yeldi booli fulɓe mbimo hanke ñaage hokka ñamle hokka Allah hokka ɗum hokka ma yala ko waɗi Allah so vidéo ji ɗi jeeɓama yontaɓe leñol fulɓe dendagal pulago gonɗo toon e gardugol Issa Amadou Boubou Thioyeni yetti ɓamtare fulɓe e gardugol Diallo Mamoudou Diafara e so vidéo ji ɗi jeeɓama pinal tewi dendagal pulago windere wallahi Ousmane Sabar Mamadou Hammed julli paade gara juwonajo mo juwani bonnamo dillan pular won woni ba Ousso Sabar Bocar Alpha Salif Samba Souleymani Ali Waw yetti Ibrahima Kane noddeteɗo Demba Lasdan ñalande soode e parti muyne gandal jangge a taw ñalade e batu galle bamma he Samba joni noon Samba Alhaji Mbarodi ɗum ɗo mi wima e ko somin beltima tan min kocca kolli min jewta dimo moƴƴo kono ko min woni cassette ma to mbalmi fo inde ma walan noon Samba Albarka ɗo min kaldata e ayawo ngo ko ha beltoɗa an e yimɓe sehliraɓe yo rimɓe gaccanam hakke noon nafoɓe ne kewi Diallo Basirou Ceerno Demba min jitta ɗum jaadi albarka moon fulɓe wallahi min puɗɗorima bisimillahi min tonguiri alhamdulillahi nan ko ɗo to galle ceerno Aliou Ba tanum koolaɗo min jooɗi nokku biyeteɗo koolaɗo online ñande hoore fonde ceerno joom jinneji mo seyɗeneji cuusa ɗum noon Ali barka moon fulɓe Ali barka moon pulagu windere biyowo mbimi e wimami ceerno Aliou Ba tanum koolaɗo min jiiɗi ɗo jaati e Samba Alhaji Mbarodi guiro boode jewtira oɗo film an yimɓe ma e bandiraɓe sehliraɓe albarka moon fulɓe jarama